Ramata Amadou Saydou Mody Sampullo De. Bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Miɗo salmina mon. Miɗo waɗana mon ɗo yimre wiyeteende Teskuya. Teskuya ko ganndal, maandu ɗum, a maantoto, mbaaji, a faatita, a teskoto, innde, a yejjitta, alkule, pulaar, limto mum, mbaadi, e sifa mum, tesku ɗum. A ko Allah mo hono mum alaa. Ba ko ballal Allah baawɗo mo ronkaade. Ɓa ko ɓamtaare heɓata ko sen dentaare. Ca ko cakataagal cellal doole pamɗaani. Da ko darnde e daɗa taw en ngamaani. Ɗa ko ɗemngal woni ɗaɗi leñol ngol wootaako ngal woodaani. E ko enɗam enndu yumma ko yurmeende. Fa ko feere faandaare faggudu ɓamtaare. Ga ko ganndal ngesa ko siiraani ndemɗo ba nimsaani. Ha ko hare ayaare basal moƴƴaani. I ko innde ko ngal innigal majjaani. Ja ko jamde e jamirooje geno tooɗo mo lesɗaani. Ka ko kawral woni doole ceera ko naftaani. La lelnel laabi sodal ɓamtaare ko leelaani. Mama ko ɗene gootal taƴen ɓoggi maccu ngal poofen en no ndima wona nanngondiren haa tiiɗa tawen ceertaani. Ñaañarugal men yo ngembu ganni soofani ŋari en mbaadi en masaani en mbasaani. O ko lomto gena aaden ngal jaasani paarnoɗen ko ngoni sen puuyaani. Ra riwi majje reti reddi addi gannde ko leelaani sa sali pina gannde ngal men sayneede. Ta tarik daaɗe ɓe taaniraaɓe golluɓe ko famɗaani. U ummo daro daro lomto ɓe taaniraaɓe golluɓe ko famɗaani. Wa janngo winndu pulaar sa ɗaaya. Ya yowitaare addi yowaare moƴƴaani. Ya ƴellitaare pine ɗemngal men noddi mba mbinnda nda ndaara nga ngannda nja njannga haa mbaawa. Ko joom mbeewal ko alkulal no alkule ni ko e limto ngal jeya. Limto pulaar ko 32 teskoɗa ɗa e goɗɗe ko holluɗa naftora wona heen jeya. Pulaar le ɗemngal no ɗemɗi yo wuur pulaar ɓamto haalooɓe. Yimre Abou Mamadou Badiaba Pulaar. Wa Amadou Sall, duɗal gaynaako. Bisimilla. Mbiɗo waɗan mon ɗo yimere wiyeteende duɗal. Bisimilla, innde Allah. Duɗal, duɗal. Holko woni duɗal? Duɗal ko alluwal e alkulal e almuudo ɗaɓɓoowo ganndal e dawi tonngo konngol e binndol, daarol walla tinndol walla ngaandi fin samme ɗemngal, kuɗol dogee ɗerewol ngam yiɗde yiɓɓinde jimol walla ko faati e ɓamtaare leñol. Duɗal ko fitirla ganndal, yeynoo bolol, holluma laawol, hammayande gawol bonngol. Almuudo moƴƴo e duɗal ko joom muñal neende e pellital, ñiiɓɗo e duɗal mo yaɓɓaani kuule maggal, deftoroowo binndan mo hessirta naamndugol, mi anndaa mi hessi naamndaade, ina haɗa paamgol, winnde reftataa, ko janngunoo naftorta, mo teskotaa ko faamnotaako, majjere mum ittataa, ngam janngo so ɓeytataa, faandaare mum yottotaa, daw ɗum fokkittaa, fay to yottotaa, arande woppa jam, bonna janngugol, jannginoo tan balloro, kono huunde heɓataa. Yimere Abou Mamadou Badiaba Pulaar. Duɗal gaynaako, jaaraama Hawwa Hammadou Sall mo duɗal gaynaako. Weltanaama no feewi, suka tokosoo mo hakkille mawɗo pamaro duuɓi mo fuya peeje. Jooni paaɗen koye Juulde, kisal, won ko men Mahammadu, timmoode, annabaaɓe, almaami, nulaaɓe, adi fof, ɗum waɗi ɗo, kalifa, sellin, nimnagal mum, newe am, andude, ɗum waɗi, falilaaji, toɗɗiiɗi, ɗum wayno, ñaawal, njuul, e laaɓal, ko ɗum waɗi ɗoon, nerndirde, keeri, Allah, o darno, jemreede, kaɗere, Allah, ɗo fof, o darno. Ɗo foti darnaade ɗum ɗo. Kala heen ko woofi, o tuuban Allah. Ko adii? Adiinde Allah tikkantam sarɗiyeeji tuububuy noon nimsude e faati ɓoccitiko añaade wotata bakkaat kedde ngurndan mum e woppude boofol ngol ɗoon ɗoon to tawi omo jillondira e maggol o dogantaako noon nimnude tuububuy fanni haa Allah fewna kam so ɗum jeyaa koye maale malkis. Wembeede. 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 Milseede. Juuɗe. Ay, jaaraama.